Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinti TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan talata moƴƴo malaɗo yo Allah waɗanin jaam ha fawtana en oɗo rafi fawta ɗum e aduna o foof ɗum noon goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka calminama juurama ñagama duwaw gam yuppo e aduna o duwaw jaam cellal e kisal bani mon de Aissata Ndiaye woni banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata a salminama no fewi mbayri ciftinaka men ñalawma hande o hande mi siftinma e ciftinakam hande ko gonɗen hande elle ko 30 aka tawde mbiɗa ko goo lewru rewɓe won koye mayen lewru rewɓe nana maya tan hankkadi a yiiɗi fuɗɗade woppumi usta ñalawma goto ama ɗum noon ala corere wadde mi faami noon a salminama kadi a salmitama no fewi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder ha e caggal leydi eɗen gaccimaɓe hakkille no fewi Aissata e oɗo saaha musɗo gonaɗo mo aduna o kala wondi ala ndi leydi ala ngo wuuro ala o neɗɗo ala nguɗo nguru en tout cas goto foof ne wayno heeɓi e ɗe caɗele wadde ɗen miijoɓe kala e saaha eɗen duwo kadi e kala ɗe caɗele goni yo Allah ittu kono kadi eɗen ñaaguiɓe duwaw kadi enen koɓe goni ko ɗum gonɗen enenne kadi yo Allah ittan en dendagal ko fawi e dow men oɗo saaha woni o mboros coronavirus ɗum ɗon noon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗen finde dow jaam eɗen ñaagoma kadi yo rokku en ñalde dow jaam eɗen mbiya bandiraɓe bisimilla mabɓe amin ya rabbal alamin Amadou yo Allah waɗanen jaam wadde ko ɓuuri tengtude hande ne wayno ko kabaru goto tan ha hande Aissata eɗen gandi kam ɗo ha yeeso kadi ni ko ni tan ko o mboros coronavirus jani leydi men Sénégal kala garti hen ha tengti e limore nde ganduɗa hanki ene wayno feeñi toon to jagorɗo tambiɗo cellal ɓalli leydi men noon tigui wadde jayde le soleil udditadama jayde guenɗire nde ne wayno arti koye o pandémie coronavirus walla covid 19 jayde wi noon ne wayno oɗo saaha tan ko o mboroso joguiɗo tigui hono sifaji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi ne feññine e ɓandu neɗɗo ɗum ɗon noon nde wi tan ko oɗo saaha kay teskama won sifaji goɗɗi hono symptôme ɗi ganduɗa ɗi ina kay peeñi hen kono kadi ene wayno ɗaminno ko tigui oɗo mboroso ko ɓurno hen ko andede kay ene wayno ko musgol ha joni goddol kono kadi e musalla kala ko wiyete banggue terɗe bani adama o hani e musalla hoore ɗum ɗon noon jayde arti kadi e won Sénégal najo goto wasi fittandu muɗum toon to Milan ko nder leydi Italie ko yetti e o mboroso covid 19 jayde arti limore ko tolni e 160 woni kay neɗɗo gonduɗo tigui manam e oɗo rafi ɗo e leydi men Sénégal jayde kadi en sifo to banggue pourcentage woni tan e nder 496 ɗum ɗon noon ko kawɗi ɗi ganduɗa ɗi ko immiɗi caggal leydi e nder 449 ɗum ɗon noon ko yimɓeɓe ganduɗa ɓe kay oɗo saaha anda bama joyi e nder 100 ko raɓaɓe tawi ganda hol dabde ɗumen jayde arti limore hanki nde ganduɗa ina mantini no fewi e nder 70 e nder 67 test baɗaɗo nogaso ɓe tawama ina gondi o mboros covid 19 vox populi nden jayde arti koye laygol coronavirus ɗo e leydi men Sénégal nogaso gandama hanki altino ina gondi e oɗo rafi coronavirus e testeji baɗaɗi ɗi kono kadi tawama hen ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe kay ko tampuɓe no fewi e ko yetti oɗo mboros jayde wi tan ko Sénégal oɗo saaha naati tigui e phase mo ganduɗa ko kulɓiniɗo no fewi to banggue ko wiyete critique hol tamne goto ɓe ganduɗa ɓe kay ko ɗiɗo ɓe tampuɓe ɓe hen goto woni kay koye assistance mo ganduɗa o kay koto banggue fofango machine joguima oɗo saaha kono kadi jayde arti ko yimɓe cohluno ko andude woni testaɓe guila tan ñaɗɗiɗi lewru mars ha ɗo ko 1,451 woni ko mbaɗa tigui guila tan nde oɗo mboros feeñi ɗo e nder hen 160 ene wayno tigui gandama ina gondi hen kono tan nogas jeetato celli e oɗo saaha e wiide nde jayde e vox populi jayde libération nden ɗon jayde ne wayno arti koye o mboros covid 19 ne wayno ni ko yimɓe e sappo tawi noon ko jeeyaɓe e galle goto walla mbiyen e famille goto kañumen tigui ndaaɓa ɗo e Dakar kono kadi jayde arti ko yutti ko e ko ganduɗa ko woni kay ɓeɗo raɓaɓe ko nokku mo ganduɗa o ɓe koɗi koye leegal ɓurgal tigui e hewde yimɓe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon saabi jayde wi tan ɗum ɗon foof jeeya koye contact ɗi ganduɗa ɗi woni raɓaɓe kay e nder ɗo e Dakar kono sa tan jagorɗo tambiɗo ko wiyete koye cedal bali nana tigui rewendi on ɗon fannu holtamni wonde e ñalawma hanki o Dakar kay limi ko tolni e 100 yimɓe tawi ko wonduɓe oɗo mboros covid 19 e o saaha noon Abdoulaye Diouf Sarr jagorɗo tambiɗo cedal bali ina kay heblo
ngam tigi yewtidde e mairie ji woni tan ardiɓe gure ɗo e wuro ɗo tigi e leydi men Sénégal. L'As quotidien. nden ɗon jayde ne wayno arti kay koye limore heeride walla mbiyen tigi hewnde oɗo saaha e covid 19 ɗo e leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde ndewi tan oɗo saaha hannde hakkillaji kala kucci koye confinement total woni tan yimɓeɓe jaltata jamma e ñalawma subaka kam e kikiɗe ma keddo e galleji ɗi nogas gandama hanki ina gondi e oɗon boros ɓeydima tigi e limore nde ɗiɗo ɓe kay ko tampuɓe no fewi e wiide jayde nde kono kadi toon to Thiès dendagal ɓesguji ɗi ganduɗa ɗi ko wownoɓe kay wadde ko yewti e finar tawa o saaha kadama ko yewti on ɗon fannu ɗum ɗon sikki ala ko dendagal leydi ndi hani e windire nde kala e kuuɓal. L'Observateur L'Obs. jayde groupe Futurs Médias loski oɗo subaka hannde ko mo ganduɗa kay ko binoɗo ko cafrowo tawi kay wona ɗum ɗon noon jayde wi tan ko konguɗi ɗi ganduɗa ɗi kanko docteur Samba o suuti ɗum fewde e police leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi ko woni hen sahaji hono kono dirte ha joni gynécologue ko noonne kadi e cardiologue hani e cancérologue ɗeɗo gollorɗe kala walla mbiyen ɗeɗo ɗi liggaji kala o woni ɗum e kala e saaha kono kadi goto mo liggodiranno ko wiyete complice manam tan on ɗon kadi jaggama e oɗo saaha kono kadi jayde ene lima ɓe ganduɗa ɓe kay keeɓi tigui lorade e oɗo docteur mo ganduɗa o kay wona docteur ko fo kono kadi jayde arti e virement mo waɗi tawi noon ko banque fewde toon to RTS ɗum foof ina tawe nde jayde witende L'Observateur. kono adim ko coronavirus ɓe ganduɗa ɓe ko médecin ji leydi men Sénégal mbaɗi bojji ɓernde e rango fewde kay e dendagal yimɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal so wiide mabɓe noon so tawi kay kawuji manam tan hono kawuji grave ina kay ɓeydi yaaha ɗo e leydi men Sénégal so renaki leydi ndi ma kay ɓuuri hewde mayɓe wonande leydi France Italie e toon to Espagne yo Allah dandu en tout cas ko wona ɗum ko noon toon to wokam holtam wonde ko yimɓe jeenayo ina gondi tigui e oɗon brosse coronavirus ɗum ɗon ni woni ko jayde arti ɗo saaha kadi e Sénégal naaɓe ɗiɗo sankiɓe to Espagne e toon to Italie kono kadi jayde arti holko jeeyi sababu Sénégal wawa wadde walla waɗani ko yutti ko e test kewɗo ɗum ɗon noon jayde ne sifo docteur Raoul jayde arti makko ɗum ɗon noon ko wiide woni tan oɗo saaha omo hucciti tigui e mayde tigui ƴellitinde toon to leydi France caggal nde ɓen ɗon kutori ko yetti ko e chloroquine. jayde quotidien le quotidien. nden ɗon jayde ari koye ɓeeto e ko yetti koye oɗo covid 19 to banggue faggudu leydi men Sénégal ne wayno tan gonɗen ha joni koye didol boɗowol to banggue faggudu kono kadi jayde arti limore nogas ɓe ganduɗa ɓe kay hanki gandama ina gondi e oɗon boros tawti limore wonde nde hen ɗiɗo kay ina wayno ko tampuɓe kono kadi jayde arti ko yetti ko e sifa oɗon boros de ina wiiri jayde yiiɗi tan ko leɗɗe ganduɗa ɗe ko ɓurɗe yodde ɗo e Dakar to banggue PIP to banggue PIB woni tan ko ganduɗa ko woni faggudu ndu e 2019 nde hitande mayde holtama wonde e yani ko tolni e 5 piccal ɗiɗi e nder temedere ne tawe e hello ɗiɗi ha jeenayyi e jayde quotidien le quotidien. Enquête quotidien. nder loski oɗo subaka hannde ko konngudi walla mbiyen gongaji Abdoul Mbaye woni hoorejo landa ACT ko wiide makko noon ko gonga e gonga tigui crise ene ɗo e leydi men Sénégal kono kadi o arti holko jeeyi sababu o yahani notiyade maw leydi ndi toon to galle lamargo ngo kono ne kadi o arti ko yewti ko e oɗo saaha so wiide makko kay yidde makko ko yo kay dendagal laamu ngu kala walla mbiyen ardiɓe cellal ɓalli ɓe mbat test e ko yetti ko e dendagal hono jokle Sénégal kala e kuuɓal kono kadi o waɗe ko wiyete ko hono confinement général beele kay yimɓe ne daɗa e oɗo brosse coronavirus o arti e ko yetti ko e couvre feu woni gonɗo yaade oɗo saaha ɗo e leydi men Sénégal so wiide makko ina wayno wona hunde ñawdore foof kono kadi ko pellital ngal ganduɗa ngal maw leydi ndi mo yona ɗum no hannirta ni kanko Abdoul Mbaye konngudi makko ne tawe e hello 4 e 5 e jayde enquête. jayde stade uddata dama. stade quotidien oɗo subaka hannde ko ɗon guddirten roɓendu men jayendeji tigui no mbiɗa ni ne wayno jayende ari koye wero baɗo teddugal leydi men Sénégal ɓe ganduɗa noon ko mo ganduɗa ko goto e mabɓe wiyete ko Idrissa Gana Gueye jayende ene lima e nder duuɓi jeenayyi o noddama walla o fetti e nder kippo o ko tolni e laabi capanɗe jeeɗiɗi e tati o loggi hen bituji 4 e nder ɗiɗo duuɓi jeenayyi saabi noon jayende wi ko Idrissa Gana Gueye ne wayno tan ko gonga e gonga kam tigui woni becce kippu ngendijo leydi men Sénégal jayde ne sifo ɗo rewi e juuɗe holɓen woni pilier mbo Joseph Koto Alain Giresse kono ne kadi Aliou Cissé oɗo saaha ɗum saabi noon jayde wi tan o rati matcheji seeɗa e ɗi duuɓi jeenayyi ɗi o fettani kippu ngendijo ina tawe hen goɗɗum toon to Angleterre oɗo saaha kay ko peeje batidiri ɗe ɓe darni gam yidde jokkude oɗo championnat ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi ko plan mo ganduɗa ina nandi e coupe du monde ɗiɗo kolobaji kala ne wayno ma mbaso e nokku goto gam fette matcheji capanɗe jeenayyi ɗiɗi keddiɗi ɗi ɗum ɗon noon ko
ngam tigi jokkide oɗo championnat ɗum ɗon noon télévision ngaji ɗi kala holitama ene nodda beele kay mbawa yemnude dendagal windere nde o championnat tawi ko nder lebbi ɗiɗi paaɗi ɗum ɗon noon jayde ni sifo ko ɓuuri yaaji ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno mantinade e roɓine men jayde ƴeewo subaka Aissata noon tigui Amadou ko ɗum uddata wadde udditen ko eɓɓore wonde kono ha joni ten keddotoɗen koye coronavirus walla covid 19 ganduɗa aduna o fo hankkadi koye jaakede wondi Amadou saabu subaka foof ma nan mayɗeli e ladde nde ɗum noon woni ko ganduɗa hamnima hanki noon Amadou ƴewtidama ɗo en leydi meɗen Sénégal e test uji baɗaɗi ɗi hanki yimɓe nogas holliti test uji holliti aɓe jogui oɗo rafi ɗum ɗon noon ministre Abdoulaye Diouf Sarr mataw haalino ɗum mataw waɗino prévenir yimɓeɓe e wiide makko tan tawde période d' incubation woni ko ganduɗa ko temps mo rafi o watta e nder ɓandu o yonti hankkadi ma hoto yimɓeɓe jaak so jii kawuji ɓeydima saabu rafi o hankkadi ɓendi e ɓalli ɓe ganduɗa nane mumen wadde noon so ƴewama ma yiite ɗum noon Amadou mataw ne wawi hollide tan ko saabi hanki tottiri ko tolni limore nde timminogas ene gasa ɓeyde ɗon Aissata par ce que en gonani toon kono e konngudi mabɓe aɗa wawi janggude wonde e leydi ndi en heeɓi walla mbiyen ene jokki ha joni andede ɗo holko woni caɗele muɗum ha joni e ɓeydugol oɗon boros coronavirus e docteur mo ganduɗa ko Abdoulaye Bousso gonɗo toon to Diamniadio e wiide makko ɗo ha 4 lewru avril yo Sénégal ne wayno sabbo hebde kanwɗi ganduɗa ɗi ha tengti eko wiyete cas importé wona ummiɓe caggal leydi saabu e wiide makko eɗen gandi haade aéroport uddede won Sénégal naaɓe ummotoɓe caggal leydi tawi noon ko ɓen gaari woni mabɓe ne jogui ɗinɗon hono ɗinɗon rafiji saabi noon hande o kala ñande aɗa nana kawuji importé jeeɗiɗi jeetati ɗiɗi tati ha yetti ko way noon donc noon ko hunde ganduɗa nde eɗen gandi kadi ene waɗi contact woni rabaɓe ganduɗa ɓe tinani ko ɗum noon woni ko hulɓini ko ene waɗi kadi contact ɓe ganduɗa ɓe ko waɗaɓe suivi par ɓe ganduɗa ko ministére de la santé wadde firti ko ñande foof yimɓe yo ɗamino en tout cas limore nde ma ɓeydu wayno limore hankinendi ɗo ha 4 ha 5 ha 6 avril en tout cas ko hunde ganduɗa nde ina ɗamina no fewi e tugnade e konngudi mabɓe en tout cas ko ɓuuri ko labde tan Aissata ha joni ko yo yimɓe gandu Sénégal ina jeeya leyɗele ɗe ganduɗa ɗe hande o memaɗe oɗon boros coronavirus noon tigui Amadou ɓe garti kadi e kawuji ɗiɗi ganduɗa ɗo joni ina uddi koye mabɓe a wiide tan ko mawɓe kono kadi ina jogui rafiji goɗɗi ganduɗa nani e ɓalli mabɓe ha joni aɓena ballite koɓe wallitteɓe gam noɓe dañiri oxygéne moɓe poofi saabu kawuji moɓe dow joni ne wawi wiyede koko muusi ha uddi koye mabɓe aɗa andi rafi o Aissata guila nden ha ɗo ene gasa yimɓe ñande foof ina nana yoga e haalloje ne wiye rafi o yawri ko mawɗo yawri ko gonɗo e rafi ɗum ne kadi aussi ko hunde ganduɗa ene wawi gonɗinede saabu sa daari hanki e conférence de presse mo ganduɗa ko Abdoulaye no mbinomi nani hono kanko docteur Bousso so wiide makko wonde ene wayno ko ɓen ɗon ko mawɓe ɓe duuɓi munen manam ƴelliti seeɗa ko noon kadi en tawa e rafi o tawi ɗumen koye rafiji goɗɗi wadde firti ko rafi o ɓuuri wawde folde ko neɗɗo mo ganduɗa o ina wonde rafi kono kadi manggu tan kadi no haala pulaar mbiyata yoni rafi wadde ni ko hunde ganduɗa nde ene darni hakkillaji wonande kamɓe safroɓeɓe kono kadi ene darni hakkillaji dendagal ɓiɓɓe leydi ndi foof saabu rafi mo ganduɗa anda hol jogui ɗum anda holto ummi anda holmo memi ko hunde ganduɗa nde ne hulɓini te eɗen gandi mawɓe nanɗo kono kadi e memaɓe kadi aussi ene waɗi ɓe duuɓi munen ƴelliti ene waɗi kadi aussi wonduɓe rafiji donc noon ha hande ko kulol tan mawgol ene wonda donc o yaltinde yimɓe tan ko rentade ko wiya ko saabu ha hande Aissata min ko jiimi hanki won yimɓe ganduɗa ɓe gonɗinani oɗo rafi omo woodi won yimɓe ganduɗa ɓe hande ina daari ene jedda ene mbiya ɗum ɗo ko politique ɗum ɗo ko fenade tawi harmi jeeɗiɗi ko rafi goɗɗo no mbinomi ni noon so tawi rafi o neɗɗo yeddi ɗum tan ko memani ɗum walla o memani ɓaɗiɗ ɗum noon tigui Amadou aɗa andi neɗɗo wonɓe ganduɗa ko mbinomami ñanden ko mbimami aɗa andi hay rafi oɗo mo ganduɗa ko kañum woni sida haade yimɓeɓe gonɗinde ne woodi ko jeehi ha daña bandira dañƴo ɗum walla sehil dañƴo ɗum ha jiiya mbaadi muɗum ko nden yimɓe puɗɗi andude oɗon rafi ne woodi tigui kono kadi rafi so fuɗɗi so are nder leydi walla are aduna tan wodat hewɓe ɓe ganduɗa mbiyata ko est ce que yettima ɗo est ce que ari est ce que ko gonga tawa memani bande walla memanima ɗum noon yo Allah dandu
en hen sabo yete do neddo jotto ha mo hebi walla ha anda mo ganduda rafi o ina hebi dum don ne koko ganda hande yimbe be ne poti rentade hoto no mbiyen mi nyane foni hoto en jodo saha fof yen lawju juude amen saha fof kala ko wiya yo wade yen baddum so neddo tini hunde bandu mudum yo jodo galle mudum nodda kono Amadou ko biida ko beddaji mata ko hande buri hewde yimbe ina hamni saha non e marché ji di a yiyat marché hanki de dawan mi mataw ndi nyimi marché o bimi ko mataw be tinani ko kewe leydi ndi am yimbe tini Aissata kono mbiyam ni hande no wayno yimbe be wonbe ganda be kanyumen goja ko dum bon hen sahaji heccanki wonto jahanno gotal ledda kal ganda gal han heewi yimbe jimi ko yimbe dardi en calmondira regroupement di ganduda di njiya yimbe pindire kelle ha mbiya be do elli leydi Sénégal wonane alerte rouge mo ganduda laamu nguna rentini jamma na rentini nyalawma ardibe cadal be nan rentini jamma na rentini nyalawma pourtant ne haale radio ne haale télévision ngaji ne haale internet kala jogi téléphone mudum hande ne heba sensibilisation donc ha mbiya yimbe be elli ko halte ko be nanta dum walla ko kambe mataw abe jogi ko wite assurance mo ganda o do mbros yettata ko be sabi contact uji en jiye min ko jimi ko vraiment de nyane bernde do e wuro lamor ngo Aissata non tigi Amadou mataw hade ko biida hanki ko tan hade do e balde sappo e joyi ni ma confinement total yimbe jetto hen woni yimbe fo jodo galleji mumen hankidi sabu ko dum tan wawi wallide Sénégal dum wonno ko min gaddano mon robindu jayndeli modon hettiyanko be yebiyanko be yaw Pindi TV weltare min daño darade do e huccide modon ko wiide tan yo Allah fawtanen o do rafi aduna fof bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Ndeye Fatou Masali hedano e bangal caméra o Allah jaara mon jaara